Allah rokkunoomi ɗemngal, Pulaar kay ko ɗemngal. Allah rokkunoomi ganndal, Pulaar mofti ganndal. Allah rokkunoomi ɗemngal, dote waɗti ɗemngal. Neɗɗo daro wi na waɗta mi baagal, mami salo haa mi. Wiye holko mbaɗmi. Kisal Allah e yurmeende mum yo wone mon. Mi salmini on, mi hinnike on, mi jowtike on. Kisal Allah yo wone mon to fof fof mon. Mi juurima on, mi ñaaganiima on Allah moƴƴere. En puɗɗiɗinooma binndannde celluka Pulaar Fulfulde e hitaande 2021. Eɗen njokka kadi ne ñaagaade Allah nde wallata meɗen, semmbina men, semmbina hettiyankooɓe men, janngooɓe meɗen Pulaar Fulfulde, tawa ko celluka e hitaande 2021. En mbaɗiino binndannde keewɗe e hitaande 2020. Hannde ene hawri aaɓnde 1 colte 2021. Winndannde men hannde ko lomto tumaare. Lomto tumaare. Holko woni lomto? Lomto ko huunde darotoonde darnde ko innde fonnoo daraade mum ko. Tuma woni sahaa, ko mbiyeten sahaa ko. Sahaa gonaaɗo e jawtuɗo e paaɗo. Ene wona ma en paam ɗo ene hono paamirten ɗum. Jooni so en mbaɗi, ma en tar nde ɗo winndannde. Kono ko adii ko eɗen tara, paamen ene waɗi ko wiyetee tuggirnde tuma. Woni tumaare, tuggirnde tumaare, so en njiɗi njokken haa yettoyo, e ko wiyetee ɗiɗi tawa ko baɗ gollal. Ɗum fof ma en paɗoy, ma en pacciroy ɗum haa laaɓa. So en tarii nde ɗo winndannde, so en tarii nde ɗo winndannde, eɗen mbaawi wiyde gila naane amin padma, hay hanki a waɗiino nii. Kala hitaande eɗen poti renndude nder lewru colte, mbaɗen batu patam lamu. Ndeentoɗen ko adii ko heɓtinoo en rawane, heɓtaaki en hikka. Heɓtaaki en hikka. Nde koreeji maa ngari, tawi ko min keblani maa maɓe gila ko ɓooyi. Teskoɗen binndannde meɗen nde ɗo. So en ƴeewi ko sakkanaa ɗiɗo diidi ko, gila, naane, hanki, hitaande, ko adii, rawane, gila kadi arti ɓooyi. Gila naane. Eɗen paami ɗum ɗo gila naane koko adii nde kaalaten oɗo sahaa nde. Wadde mbiɗen gila naane. Hay hanki a waɗiino nii. Hanki ko tuma jawtuɗo, woni sahaa jawtuɗo. Gila naane ko sahaa jawtuɗo, wonaa oɗo tuma mo ngonɗen e haalde o. Kala hitaande, hitaande ko lebbi 12. Hitaande, wadde ko ɗum huunde tumaare yawtunde. Eɗen poti reentude nder lewru colte, mbaɗen batu patam lawmu, ndeentoɗen ko adii. A yii ko adii ɗo ko wonaa tuma, ko ɗum tuma, kono wonaa e sahaa gonaaɗo. Ko adii koko ɓenni. Ko adii ko heɓtinoo en rawane, rawane ko hitaande lebbi 12 jawtuɗe, woni hitaande 2020 ɗum, ko ɗum hitaande. Hitaande rawane 2020. A hikka noon, ay, so a wii rawane, ko hikka woni nde ɗo hitaande tuggan ma lewru siilo ndu fayi lewru aroyonu ndu bawte, ɗee ɗo woni lebbi 12 wonata ko wiyetee hitaande ko. Ndeen noon, nde ɗo hitaande woni hikka. Rawane woni ko yawti hitaande yawtunde ko. Heɓtaaki en hikka nde koreeji ma nde, nde ɗo wonaa jooporde, wonaa fedde innde, nde koreeji ma ko tuma, tuma nde koreeji ma, sahaa nde koreeji ma, wadde tuma nde koreeji ma ngari nde ɗo, ɗo nde wonaa jooporde, wonaa toɗɗorde, wonaa fedde innde, nde ko tuma woni ɗo en. Nde koreeji ma ngari, tawi ko min keblani ma maɓe gila, kadi ruttiima heen oɗo gila ko ɓooyi, gila ko ɓooyi, gila naane, Gila hanki, ene waɗi noon ko mbiyeten, tawde mbiɗen ko Pulaar Fulfulde, ene waɗi jooni, so en njaltinii ɗee ɗoo binndanɗe kanji fof, so tawii en njaltinii ɗee ɗoo binndanɗe, ƴeewen jooni gila hanki. Hade, mbaɗen kadi hade, mbaɗen kadi ne haa, haa, gila hanki e hade hannde, haa hannde, ɗii ɗoo konngi fof eɗe tawee nder ɗoo en. Waɗde noon, gila ko wowlaandu tuggirndu tuma jawtuɗo mo ene seŋoo he mum. Ene wayno jooni so en ƴettii ko wayno kitaale, lebbi, jonte, tumaaji dottaaɗi e ko nanndi heen, yeru jooni so en mbii gila hanki. So en mbii jooni gila hanki, Fulfulde kañum wiyata ɗum ko illa hanki. Illa hanki. Gila hanki, Fulfulde ene waawi wiyde ɗum illa hanki. Jooni noon, so tawii en mbii kadi ne gila e illa ko gootum, hade koko adii tuma, hade koko adii tuma gonaaɗo e dow muɗum o. O hade ko adii tuma garoowo, woni tuma paaɗoowo. Ine seŋee e mum kitaale ko wayno jonte e lebbi, tuma dottaaɗo e ko nanndi heen. Yeru hade janngo. So en mbii hannde hade janngo. Hannde hade janngo. Janngo. Walla hannde, taw ko bannge Fulfulde, waawi waɗde fade janngo. Fade janngo. Ene waawi won, taw ko bannge Fulfulde wowlira noon. Hannde fade janngo. Jooni noon, ene waɗi, ene jari tan reentinde seeɗa ko wayno heewi so yimɓe ina kaala, njiiɓondira denndaangal ko ina kuutoroo, mbaɗta ɗum gootel heen kala e nokku gonngel ngel, tawa wonaa noon foti wonde. Koko woowaa e ɗemngal e ko wayno e haala, kono tawa wonaa noon foti yaarude. Gila hanki hade hannde, so wonaa tan heen tumaaji, hade ene fira ko baɗ gollal toɗɗorde tuma. Faa e haa to bannge Fulfulde, haa hannde, haa jooni, kamɓe noon e bannge Fulfulde ɓe mbiya faa hannde, faa hannde, walla enen no mbirten haa hannde, faa hannde, faa jooni o araay, faa jooni o araani, faa hannde o araay de, faa jooni o araani. Jooni noon faa o, mbino eɗen tara taren. Gila ndokkuɗaa mi mbajju, ceertumi e jaangol. Nde ngarɗaa, tawi ko min njehi, tawi ko mi yehi. Hade ma ñaamde, innu innde Allah. Caggal nguurndam ko maayde, yonta nguurɗaa, yonta nde nguurɗaa, gollu ko moƴƴi. Ko adii aɗa ara haalan. Tuggi beete naane, haa jooni min ñaamaani. Neeɓii ko ngarɗaa walla ko jooni? Ndee ɗoo winndannde ne ene soomi tuggi tumaaje ɓooyɗe seeɗa, hono ɗe kaalaɗen naane ɗe, hono gila, tawi ko mi yehi hade. Innu innde Allah, caggal nguurndam ko maayde, caggal ko moƴƴi, yonta e ko wayno gollu ko moƴƴi, ko adii aɗa ara haala noon tuggi beete naane haa jooni min ñaamaani. Neeɓii ko ngarɗaa walla ko jooni? Denndaangal ndii ɗoo kelmeendi walla ɗee ɗoo kelme, Denndaangal ndiɗo kelmeendi walla ɗeɗo kelme, so tawii en njiɗii faamde, en kaaliino noon, yo en tesko no moƴƴi. Denndaangal ko wiyetee tumaaji ko, ene waɗi ko wiyetee ko yowitii e kitaale, inɗe jowitiiɗe e kitaale ɗe. Teskoɗen tan, denndaangal kitaale jawtuɗe e paaɗe, e lebbi jawtuɗi, e payɗi, e jonte, e ñalɗi, e kala ko ina lomtoo ɗum ko tumaare. Ina jeyaa heen, so en ndokkii yeru jooni, ko wayno jooni, ko wayno so ɓooyi, naane en e hikka, rawane, mo wuuri, nde, ndeen, neeɓi, ɗum ɗo fof ko tumaaji. Jooni noon, caggal nde tarɗen ngooɗo taro, ma en paam, so en mbaɗii ni ene jooni, innu innde Allah caggal nde ɗum ninda. So en ƴeewi, ma en taw ɗeeɗo kelme cakkanaaɗe diidi, won e majje njalti ko e gollal. Ko wayno hol ndeen? Ɗeeɗo kelme, so en ƴeewtini mamare no feewi cakkanaaɗe ɗeeɗo, ko wayno gila, tuggi o, ay, yaltata ko e gollal tuggude. So en mbii tuggi, yaltata ko e gollal tuggude. So en mbii kadi ne, ko mi yehi hade beete naane haa jooni, min ñaamaani, neeɓi, neeɓde, ay, neeɓi, ko neeɓde, yalti koye neeɓi oɗo, yalti koye gollal neeɓde, neeɓde. Ɗum ɗo woni ko mbiyeten gollal ko. E nder ɗiɗo lomtooji, ene waɗi heen tuggirnde tuma, tawa ko innde nde lomtotaako, ene waɗi tuggirnde gollal kadi, tawa ko innde nde nganndanɗaa hoore ma ko waylotoonde. Kono noon tawa ɗoon ɗo woni ɗo wonaa waylotoonde e nder konngol ngol. Ni caggal nde cakkuɗen nde, kadi tuggirnde tuma. Jaltuɗe e gollal, mbiyen ɗum toɗɗorde tuma. So wayni jooni yonta, woni ko yonteede, yontude. So en mbii jooni yonta, yonta mo cakkunoɗen diidol o, so arii ɗo e nder winndannde walla so aɗa moni, yonta oɗo fawto ko e gollal yontude. Yonta, e ko wayno kadi ne ko wiyetee adii, yaltata kadi ko e gollal adaade, yonta, yonta, ko adii, ayi. Oɗo wonata ko e gollal yontude, yontude. Ɗo ko adaade. Ɗum ɗo, ɗeeɗo tuggirɗe tuma ene wayno ɗe njalti ko e golle ni. Yontude, adaade. Jooni noon, ɗee ɗo eɗen mbaawi faamde ko ɗe baylotooɗe, ko tuggirɗe tuma biyeteeɗe baɗ gollal. Eɗe ɓadii gollal haa ɓurti, eɗe nanndi e gollal haa cikkaa ni ko ɗe golle walla ni, tawa noon ko noon tan ɗe mbaylotaako no ɗe kaalirtee ni, kono noon ɗe njalti ko e gollal. So en mbii jooni ni kadi ne, yo en mbaɗ toɗɗorde tuma. Ina ɓadii gollal, kono wonaa gollal de. So en ƴeewi jooni ɗe mbaylotaako ɗe, ko wayno jooni, so en ƴeewi, en mbii jooni ɗe mbaylotaako. Mbaɗen jooni golle walla tuggirɗe tuma ɗe mbaylotaako. So en mbii jooni caggal, caggal, e ko wayno gila, ko wayno hade, ko wayno haa, on woni faa fulfulde o, ko wayno illa, oɗo woni gila illa fulfulde o. Ɗeeɗo ko tuggirɗe tuma ɗe ngonaa baylotooɗe. Ɗe ngonaa baylotooɗe e mbinndin e wowlaandu. So a wii caggal, ko caggal tan, gila, illa, hade, faa, hade, e haa, e faa, ɗeeɗo fof ko tuggirɗe tuma ɗe ngonaa baylotooɗe to bannge mbinndin e to bannge wowlaandu. A waawaa firlitde ɗum, mbaylaa helmere nde, nde taftoyoo to bannge maanaa walla to bannge mbinndin, kono noon ko nii tan woni no nde wonirta e binndol. Teskoɗen, so en mbii jooni, En ndokki yeru ɗe mbaylotaako ɗe, en mbii ko gila, caggal, hade, haa, illa. Baɗgollal tuggirde tuma ko yonta, ko wayno ko adii, tuggi, naane, tuggi naane, mbiya noon tuggi, woni tuggude, tuggi jooni wonata ko e tuggude. Jooni noon, so a waɗii heen tuggi naane, ɗoon hankadi ko alaa ko waɗi heen, ko ɗum baɗgollal, kono ko baɗgollal wiyetee. Tuggirde tuma baɗgollal. Teskoɗen tan kala tumaaji baylotooɗi jaltuɗi e inɗe e golle ina sinndondiree so wayno jooni so e ko. So e ko ina waawi kadi sinndeede e tuggirde tuma ɗe mbaylotaako. Yeru jooni, walla tuggirde tuma baylotooɗe. So ɓooyi, mbiyen jooni so ɓooyi, walla ko ɓooyi. Ɗum ɗo jooni ummii ko e gollal ɓooyde. So ɓooyi, ko ɓooyi. Ene, so neeɓi, so juuti, ko adii, gila rawane, hade mo wuuri. Denndaangal ɗee ɗoo fof ene mbaawi wonde ko wayi noon, hade mo wuuri, hade mo wuuri, ko neeɓi. Ɗum ɗo fof ko tuggirɗe tuma taw ko ceŋorooɗe e muɗum. Jooni noon, reentinde tan, ene wayno jooni won ko neɗɗo ene waawi haalde. So juuti, ina huutoree, kono sellaani to doosɗe yeru, sellataa to doosɗe yeru, so juuti. Mande ngarɗa, mi arii ko juuti. Walla min ngarii ko juuti. Arde jooni mbaɗen, mbiya neɗɗo mande ngarɗa, arde ko juuti. Mi arii ko juuti, ko juuti. Min ngarii ko juuti. Min ngarii ko ɓooyi. Min ngarii ko ɓooyi. Min ngarii ko neeɓi. Min ngarii ko neeɓi. Ɗum ɗo fof ko neeɓde. Jooni noon, ƴeewen ko mbaɗeten heen. Min ngarii ko juuti. Juuti yalti ko e gollal juutde ɗo sellaani. Min ngarii ko ɓooyi, ɗum ina selli. Min ngarii ko neeɓi, ina selli. Ɗo ina huutoree, won ko yahata huutoree to bannge ngowlaandu, tawa koko woowa, moɗa, dola, taw noon so wontii to bannge golle, ene wayno to bannge haala, e walla to bannge mbinndiin, ɗum sellataa. Min ngarii ko juuti, sellaani, kono ene wowlaa, ene woowaa. Min ngarii ko neeɓi, ene wowlaa, ene selli. Min ngarii ko neeɓi, ene selli. Juutde yalti ko e gollal juutde, njuuteendi ɓetirtee ko darnde, wonaa tuma. Kono yimɓe ina ngoowi huutoraade hay so sellaani. Laɓɓinen jooni, yimɓe ene ngoowi huutoraade ɗum hay so ɗum sellaani. Gila, nde, illa, hade, ko tuggirde, ko kuutorɗe tuggirde tuma jawtuɗo e ko ɓuri jaalaade. Nde ngarɗaa nde, ayi, nde ngarɗaa, nde o haalno, gila hanki, gila ko ɓooyi, haa, e ko wayno ko wiya e tuggirde wiyeteende faa, ko kuutorɗe tuma paaɗo. Haa janngo, faa janngo, haa mo wuuri, faa mo wuuri, ɗum ɗo fof to bannge haa mo wuuri, ko tuggirɗo tuma paaɗo, e tuggirde tuma jawtuɗo fof ene woodi heen. Ene woodi ko wiyetee tuggirde tuma haa, haa mo wuuri. Gila ko ɓooyi, ay, o, gila ko ɓooyi, oɗo wonata ko tuggirde tuma, tuggirde tuma jawtuɗo. Alaa haa mo wuuri, tuggirde tuma paaɗo. A wiyata haa hanki. Hay so ene haalee sellaani, haa hanki. Walla noon tawa ko gila hecci hanki haa hanki. Haa hanki o wonata ko tuma madiiɗo. Gila hecci hanki haa hanki, ko ɓetirnde daawal tuggi tuma jawtuɗo, haa ko ɗo tan waawi wonde. Gila hecci hanki haa hanki, ko ɗo tan haa waawi naatde, tawa faanditii heen koko wiyetee tuggirnde tuma o noon, tawa ko e tuma gonaaɗo oɗo noon wonata ko tuma, tuggirnde tuma paaɗo. Woni haa kala nde ari, ko haa ɓooya, haa janngo, haa ɓaawo janngo, gila hanki koko yawti, gila ko ɓooyi, ɗum ɗo ko tuggirnde tuma, tuggirnde tuma jawtuɗo, o ko jawtuɗo, tuggirnde tuma jawtuɗo. Tuggirnde tuma jawtuɗo. Jooni noon, denndaangal ɗee ɗo jooni, faa, haa, kuutorɗe paa, tuma paaɗo, haa janngo, haa mo wuuri, e faa mo wuuri, illa hanki, illa hecci hanki. So en mbii noon, tuggi hanki no mbiɗen ni, tuggi hecci hanki haa hanki. Faade hanki, tuggi rawane haa hikka, walla tuggi rawane nde haa rawane. Ɗoon ko ɓetirde tuma. Njuuteendi tuma, njuuteendi ngondi hakkunde tuma toɗɗaaɗo e tuma joopaaɗo o, e tuma toɗɗaaɗo o, ko ɗoon tan mbaawɗaa naatnirde haa aditoo tawa wonaa ko fayi arde, tawa ko tuma ko yawti seeɗa. Ko wonaa ɗum ko fof, kala ɗo huma naati, mbaawata wonde tan ko noon. Jooni noon mbaɗen doosgal, doosgal, mbaawen tonngude binndannde meɗen nde, mbaɗen doosgal. Woni lomto tumaare koko toɗɗortee yontaaji jawtuɗi paaɗi e gonaaɗi, ko wayno kitaale e lebbi e ko nanndi heen. Tuggirnde tuma koko lomtotoo, ko lomto tuma mo waylotaako, koko wayino gila. So en mbii gila, a waawaa waylude ɗum. Mbiyaa aɗa ƴetta heblere nde, aɗa waɗa ɗum no gollal ni. So a wii gila, kañum woni illa en kaaliino hade, fade, wona to bannge fulfulde, haa faa to bannge fulfulde nde. Caggal e ko nanndi e ɗee ɗoo geɗe. Ko wayno so en paamirii ni, en lomta e nder doosgal ngal, waawata feccande men ɗum e pecce tati. En mbaɗii tuggirnde tuma, woni gollal tuggirnde tuma, lomto tumaare. En nganndii ɗum ɗo, ene kala nde haalaa, so wiyaama gila tan, no paccirirɗen adan ni, tawata ko joopotoo ko afeere tumaaji. So en mbii hade, koko adii jooni ene waɗa. Gila ko tuggirnde tuma. Woni ɗo njiɗɗaa ƴettude haala maaɗa haa yettoyoo to paaɗaa to, joofnoytaa to bannge tumaare e sahaa o. So a wii illa e gila e hade fof haa faa, haa yettoyoo tuggi daawal, daawal ngal ɗo goo haa daawal ɗo kaaɗɗaa ɗo, ɗum ɗo woni oɗo wona tuggi, hankadi noon tuggi o, oɗo wona haa ɗo haaɗi, wona ko kaalataa heen ko lomto tuma, koko toɗɗortee yontaaji jawtuɗi e paaɗi e gonaaɗi. Ko wayno kitaale, e ko wayno lebbi, e ko wayno ni, so en njiɗii mbiyen ni, mataw e hojomaaji. Tuggirnde tuma, so en ngartii e ko wiyetee tuggirnde lomto tuma ko, tuggirnde tuma, koko lomto tuma, ko kañum woni lomto tuma. Mo waylotaako, ko wayno gila, illa, hade, haa, faa, caggal. Baɗ gollal muɗum noon, ko wayno baɗ gollal toɗɗorde tuma, yeru, so en mbii rawane, nde hokkere nde duumi, so en mbii nde hokkere nde duumi, ayi, duumi. Yeru jooni, so en mbii nde hokkere nde duumi, ayi, oɗo nde e oɗo nde, firo mum wonata gootum. Nde hokkere nde duumi, oɗo ko e tuma sahaa rawane jawtuɗo, tuma ɓennuɗo, nde sooño wiyetee hokkere duuminoonde e on tuma, e on sahaa. Nde hokkere nde, hokkere toɗɗaande haala mum haalateende woni ɗum ɗo toɗɗorde nde. Woni nde hokkere nde duumi, wadde noon so en tawi nde jooni, naane, hikka, hanki, o mo wuuri e ko nanndi e ɗum ɗo, ko ɗum ɗo woni ko mbiyeten lomto tumaare, tuggirnde tuma e baɗ gollal ko wayno jooni, tuggi baɗ gollal neeɓi, yonta, adii, ɗee ɗo fof ko baɗ gollal. Way kono gollal ni, kono wonaa gollal. Yalti ko e gollal, kono ko noon tan mahorto, waylotaako to bannge konngol, waylotaako to bannge mbinndin. So aɗa haala ɗum, mbiya aɗa maha ɗum e sahaa ɓennuɗo, walla aɗa maha ɗum e sahaa paaɗo. Ɗum noon waɗi mbiɗen ɗum baɗ gollal. Tuggirnde tuma baɗ gollal, walla tuggirnde tuma tan ɓolo. Hankadi noon fawo e tumaare walla toɗɗorde wona ɗum ɗo en banndiraaɓe. Musidɓe tedduɓe, ko ɗum ɗo wonno winndannde meɗen hannde. Eɗen njaafno heen Ko alluwal ngal laaɓaani, kadi en ngonaa yooɗɓe binndi haa sahaa paaɗo. En ñaaganiima Allah banndiraaɓe tawtoreede hitaande moƴƴere, mbaawen jokkude heen. So oɗon njogii binndannde mooɗon, paayen heen, tinoɗon e soodde defte jaltooje ɗe, mballitoroɗon deftere ko wiyeteende Mbinndiin Celluka Pulaar Fulfulde, Mbinndiin Celluka Pulaar. E hono ɗee ɗoo defte fof mbaɗi ni heen, Celluka Mbinndiin Pulaar, Mbinndiin Celluka Mbinndiin Ɗemngal Pulaar, e ko wayno deftere Sawru, ɗee ɗoo fof so neɗɗo ene jannga ɗumen, ma waaw faamde heen geɗe keewɗe ko faati e mbinndiin, no sellitirde mbinndiin muɗum, haa heddoo noon kadi no ko fayno doosɗe Mbinndiin Celluka Pulaar Fulfulde. Ɗee ɗoo defte neɗɗo kebbinen jaŋde, njiɗen ɗemngal men, njiɗen jaŋde meɗen, taren haa heewa, mbaawen mbinnden haa heewa, taren haa heewa. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, on njaaraama. Allah rokkunoomi ɗemngal, Pulaar kay ko ɗemngal. Allah rokkunoomi ganndal, Pulaar moofti ganndal. Allah rokkunoomi ɗemngal, rutte waɗti ɗemngal. Neɗɗo daroo wii na waɗta mi baagal, ma mi salo haa mi wiye hol ko mbaɗmi.